yiɗa force de vie am mi yiɗa rokkudemo kadi mo ganduɗa a yiɗanimo so taw aɗa yiɗi villageois haalnam ko leeri gila en sowa yaade hay nokku par ce que kala nen mbaɗmi dewgal ngal sa yalti galle o a artata e galle o est ce que fami no mbirumami ni min nani haalama gonga villageois kam mbeɗa yiɗimo haɗan wawi haala début o noon mi cikkannomi sah wona yidde par ce que mi usti appel aji ɗi min natti yondirde mais mi ƴeewi hami ƴeewti ɓe andi ko yidde gongiray gonga so tawi tan gonga tan kalantuma mbeɗa yiɗimo haɗan wawi haala village heccanki mi yewtide babam min jewtidi ko heewi o wi noon o ƴetti décision pour wadde dewgal men min e ma te andi babam kam so hasi ha ƴetti décision mom rutti kankam ala ruttade ɗum ɗo caggal eyi farmata ko ñaaguiɗa kam ko kadi mami hokke ɗum min noon mi ƴeewani ko yimɓeɓe fof ko yimɓeɓe kalata ko min ƴeewmi ko yiddam ko ɓerdam haalata ko gillam kadi ƴeewmi ko gillam ndewmi yimɓeɓe mbawi wiide ko soɓe mbi ko ka pullo min komi cubballo mi fotani resdema mais so tawi woni tubako tan no wiyete en dagui resdema tubako kamen ganda ko woni somi yii tan neɗɗo rewi caggal makko tan wallal azim mbayno tan ko neɗɗo ƴettuɗo laaɓi tan ene ƴukka tan warrata oppata ene juɓɓa tan e ɗum ɗin Allah ne seedi ko ɗum wayata yam kadi min oɗo ɓiɗɗo no jiɗirmomi ni ala ko jarnani kam e aduna o billahi wallahi ndeysan ko yidde kalta no feewi neɗɗo habrata no jammu seeɗa 9h 10h kabrade ɗum mbiya maaro gasi ɗum tawi kam haaldema hanki jamma a jamma kadi yimɓe ne goni kadi e lelade tan goto fof ne yiiɗo jamma e bellama aɗa haala ɗum e haala maaro wadde hono komi ɗum haalde ƴeewa tan no poɗɗa haalde ko wona tan ɗiɗo heure fof ko heure moƴƴani neɗɗo habrede ko maaro gasi alus aɗa ɗum an gogguma ko dañi coppe hollude ko dañi coppe mi nanani ɗum mittinal ɗum de kadi copain o kadi wona hay copain mo ko copain cukalel par ce que mi amini neɗɗo kalde appel kaw accu kan tawande accu haalade ma ɗiɗo eren gorgolam ma dañ copain annen aɗa ɗo eren aɗan tuppi ɗum normal aɗa wawi woni min komi min ɓe jodanma e peno wona haɗɗo ya ni quoi mi yahat ka ñalli hante wano fadde habbo a joɗade habbo e sen accu mi yahata mi nanno ari tan mbimi ɓami saminma pourtant wano fadde seeɗa ha moins ka nangede ɗum nino seeɗa accu mi yaha tan amma ɗum tan mi ɓooyat ɗo deuxième appel o noon deuxième appel o kay ko joni joni wonande min kadi no gasmi ni nodduɗa kam jiɗi ngol wona en kawri kay honum dottuɗa kam i sona kalisma piir on boni o rewa yam e beddaji on wiyami komi cagga ala fof ko haalani yimɓe fof ɓe ƴeewa on boni o yeddata i babagal anne honno mbawruɗa nde hakkunde debbo e Oumar an no foti laaɓi mbimam ya uppu debba man ko woni a nani kay mbiyam no foti laaɓi mbimam ya uppu debbam mbiya ko woni ko jiɗɗa haalde a debba mo fundirta tangaleje en maaroje en seliyaji en aɗa yoɓirɗen oɗon jeeyodira taw ko ɗum non ko coɗdirton ko aɗa andi debba ma danɗo kalis ko ndiruɗa debba man sinno ko sagam jaha e jignaɓe mumen ɓe kalda saabu histoire jamma histoire ñalawma histoire subaka histoire kikir soko ɓooyi na wawi yaltinde laɓini o waɗama to ɗum kadi labta ɗum moƴƴani moƴƴani moƴƴi inchallah mamin ƴewno min defi dewgal noon soko wawa yaade no ittete tan ala ittude moƴƴani ittude dewgal kam ɗum waɗata give you money waaw gis men money tottuma xaalis waaw toppatuma xaalis pour acheter four yeesal four yes ma four four mburu I don't know about that, bro. You know farmer? Dandy farmer. Okay. If Sarawawi I do the farmer. Dandy farmer. Tottuma xaalis paquet su ma la demee ba fexe la ba indil la faama nga jox ma ko paquetu xaalis. That's all I need. fama mbar an toppito banam gorko an toppito ɗum no moƴƴi a ya toppito ɗum noon gorko jol weeɓani debbo ko ma womma
debbo so wombani so ala oto ko ma wombo oto ko pas zéro oto kono caggal farbar jeen ko ñirbina ngo yeso kadi mi yahani enen mbi alsan seydi kadi ara mi yahani hen mimi yaha mimi ande de ka jewi dum oto way addudo yimɓe oto way addudo yimɓe Allah farbar farbar mbiɗa yahani farbar aɗa farbar tibaɗa ne cara galleji mumen tinno haside joɗa so jomum ala janggo so ala bottare a jettat kadi pare ma garta ɗo henno mbiya mi ala bottare mboɗo haala aɗa wiya mi woppa mi jooɗo ɗo ɗeɗo balɗe tito fuuɗo mawwu pa ou bien cikkunoɗa ko kalannomami ɗo henno ko kalannomami ɗum par ce que gonmi koye fijde et pourtant je t'ai bien demandé mi haalnimama sa yalti ɗo henno wona ceggueɗe cagarte nattanma tagatma nattude e galle o comme cher ɗum yimɓe addiɓe ari ɗo henna jogui ɗo addiri kalis jogui projet jam fof o combo heɓammi dar ala probléme gogo joni dewgal makko ngal noon ɗum haydara ɗum après mamin ɗum nin mamin reglu ɗo mami yak galle maɓe sax girl bro ko min mbiyata sallata ara jumbo hakkillaji ma you ain't trying to listen to me bro you gotta listen man an noon ko ɗo noon ternuɗa noon I know. Fam, let's go. Come on. Fam, let's go. Fam, no go. Mino makoloto. Emergent.